Mousseau, mon bébé d'amour. Mousseau, si je lima, si je lima, mais de ma, un cadeau là, c'est d'ailleurs. Mousseau, là, il combien de marques? Tout là-bas, sont bons. Oui. Comme ça, d'ailleurs. Ah, boutique d'eau. Il y a bien bonne, film bien ma fleur porte. Bayandane. Mais problème là, tu es comme ton frère. Un an de quand on m'a quand dit moi il nous a au fleur tellement, mais quand on m'a spécialement quand on de fleur qui m'a connu. Mi holle que non. Ben quand des so de fleur à la sorte ni do, yette mom ya mo aka tabal la ko di do watte ka dum. Ja ka hore tabal ma ko une fois. Ko dum. C'est problème là. Et non là-bas quand même j'ai aimé, merci bébé. Ouais. Et puis Mousseau. Wurno komi falama explicande quoi. Andi hande kotan mo sare gonga. Nena ni kotan no kal jambe. Tono o accido piji buy. Accido piji buy. Andi ka aduna do hande ka sare ne fewdi do. Si ha nokkugo no wodi ko debbo genda no wodi ko debbo gaynata no wodi ko haala debbo gaynata no wodi ko haala debbo gaynata am hande ko tan accido piiji buy terenji cuudi piiji buy o accido dum fop ko inde ma e inde delanda woni hi jonno si goddo ari fi jattugol dum gerde non. T'as pas confiance en moi ou quoi? Mi do wodi ma Mousseau. Mido andi mido yetti Allah mido weltani Allah kadi ko tay ko o ettide o naada ka der famille amen do. Chérie, Taoul, je suis une femme responsable. Quand on m'a itti men jombi di mugoli là, je suis capable de tout. Watira la biji boudi di do. Mais mi négligeata. Donc du coup do Taoul woni inde woni inde dalanda woni inde ma, c'est la même chose. Gonga dum no fop c'est la même chose. Kono famata ande kam wondo. Mi ala nene sina an, mi ala baba sina an, mi ala bengu sina an, mi ala beto sina dalanda. Donc mi da fus heba on. Hande ko sattu ko sadi mi wala de mi maya. Mi pula la on monade. So be chérie. Non, itu si watta pendet. Mi da andi ko no wadi ettugo dum do wada inde ma. Ko responsabilité njanono. Alors je mets toute ma vie sur ça. Toute la vie de Dalanda. Adna amengon fop woni don. Tu vois? Du coup, responsabilité, ça va bata yetto de moi mi fama. Kono mo du kan ngon famata do joni. Allah wadi na julen janna wonda do manade ko min. Min yu Allah dandu, yu Allah danda wullingol ma Mousseau. Yu Allah danda jodagol wullon. Je ferai n'importe quoi pour être avec toi, mon cœur. Bon. Tu es adorable, je t'aime beaucoup, tu es tout comme ton frère. Avant, mais je ferai tout pour être avec toi. De toute façon, je veux le faire. Si mi wa ikadi, je veux juste qu'on vit heureux et tout, voilà. C'est ce que je veux. Je suis content de toi, Mousseau. Mais de vérité, tellement. Je t'aime beaucoup. Je t'aime. Il faut qu'on soit libre dans cette maison. Stop. Tahan mintum. Sitai wana turjian karai lawil ama harai mintur nando. No hai min tigiri. Silantom. Hai mi anda on na mi wai.
tan umuso mum ngi jande to dimma goldo wala accireni fiɗo maɗa andi ngi sarlo gasi goy gasi chéri an ɗum las tawde juwita mi faala turango turu musowo mi faala ñandoni ko tour makko jonnalan dépense ɗi mi jonnamo yawade fa aw adde mi andi non joni a faala ɗaɓɓutugo ɗum muso tigi a andani hoore ma debbo hay goto jaɓatani yo debbo ɗimo mo jonnumo dépense ɗandi debbo goto jaɓatani hay suko ɗan jara mi jommuno goɗɗo mi jommuma deuxiéme fois a jaɓata noon jonnama dépense donc ɗa andani hoore ma ɗum ɗon masata donc sel ɗum ɗon en fam ɗum ɗon sel ɗum taw habbi ko nda haalde ɗo inde sina ma inde ɗum donc a sikkude kesuge kiɗɗum ko gootum o an tigi ɗa andi ko ɓeengu kotoma arano donc ko min woni ɓeengu ma tigi o en fuɗɗodata ko noon goɗɗo ara ɗo hara inna he accu nani ɗa andi ko no famata hayde ɗum ɗon na affaire roni mbaɗumami ɗum ɗo ko affaire foyer ni affaire moodi e ɓeygu a famude ko min jombimo ko min jommuma accuma beemo hetto droit ji mo voilà ɗum non sel andi kon ɗumen haalde ndi jawdi ma sa wattana liina ndi yonorto ni fiyon noon kon teppuɗa so wolɗa noon hiɗa manditi noon feene wonnayga laabi jonnenolan dépense 500 francs yami sooda ɗon maara mi defana ñiiri e maafe lutta kadi coggomo itten lonkooƴe hiɗa andi tan gurnan kotoma ummuso o musutiɗa ko ala ko yonata koto ma jonnaynomo dépense ñande yawɗa ka maɓɓe wo poubelle no heewi toon tefo ñaameteji ɗin fof naka poubelle a yeggiti donc na kene mi yatano mi wolna ono jankade guerto a wolanel hay min tigi miɗo andi to ɓarɗa kam musowo poubelle makko pewn sina guerto ko petit pois gonga mago o anda économie few ala jondemo ko an mi jonnata et puis naye mi jonno kadi ettu ka tiroir ɗo jonnan andi mo naati sere kadi o ɗuyte dépense mo naati sereji o ɗuyta dépense o ɗonam allah noon dande yirtorgol ɓaha enen en andi ko nun tampene ummuso et puis ka hetto ɗo allah tampe yirtorgol ɓaha Mousseau, ça va? Ça va. Oui. Bon, oui. Ko dépense ji ɗinni ƴettaɗo 2000 oya 3000 artiranala andi noon a wowi ukkude ñamaku ka maafe han haɗa ɗa andi le mi yiɗa ñamaku a faami so tawi a woni a wawata defude ɓaawo ñamaku ƴetta e mbuuɗi ma sodana hoorema maafe feere defa mais min hajjana woylan jonde dépense na jonnatalan dépense somi jonnalma ko mo jonnatama hajja ko moodi han jonnatalan dépense awo teddungal ma yo ummuso itti hande ko min hajji Ousmane jontama ɗo dépense hiɗuɗa añuɗa ma si walanaki ma ɗaɓɓano no warra mami yama par ce que somi yeeyi a ɗaɓɓay ko ñama addi ɗo facture courant ñande wo min aray nane hajja ko mbiɗa gandande télé ka nder suudu a komi woni yoɓude ɗo facture courant donc hay we jali ko mbuuɗi yaw
joni mi fama ko programme hen on fewndi nder a wawata ɓe famde ɗum ɗon dalanda par ce que si weeti ɓe mbiya yeehi école sa ƴewti école a yeehi révision ko minen wonɓe garɓe mawɓe maɓen ko minen andi ko feƴƴata nder ɗo a famude ɗum yo joni noon bappa ɗo andi ko mi faala na ko sarti han ko ange mama wiɗo ɗum suɓodiri ɗum jondidiri o ɓa hande min mi sikkino nenan no woodi ko maapini rawa na an en godi no jondidiri ma heɗam kono ko wonno mi faala yo yaltuɗo ɓa mi sikki ɗo ne baabi a maye no wino ko min jeeɗo mi faala yo yaltu acca noon lander ɗo mi wawa fofu seeɗa fus mi wawa ande fo soki fasate on ɗuuɗi nder ka baffa hay fus mi ronku famude ko ndu en nder allahu akbar donc joni simi faami moƴƴa ko amba mi anda ko tanti amba ko wonɗum miɗon naata nder gaɗe wadde faale mo mi sikkuno noon miɗa mari galle baaba walla an miɗa mari galle ko darnanɗa hoore ma ala na gol naata e nder galle hey akkirini borɗo a feeti a suutere heɓani hanki hay ɓira lannade luuɓude ka hunduko maɗa anani haalaji ɗo nda haalande bappa maɗi mo tippi ko tiiɗi o duñay ko teddi mo anda noon no duwa landade kono na an mi feli ko nene ma kañuma jankade gerto mi feli minen noon a wata men kaade ɗo a intérêt hankire suutere heɓani hanki faami ɗe galle ɗo hari a yeetaka andi mi wowlanta joni ko aduna fof suuɗu mako a wowlanaka donc ɗo wonire kontiyami sa anda de lando bappa ma min taw landola min taw ɗo angon no ande sa sakkini ɗo wurere ni nde fatay wonno dalanda suusiri haalangolla figgalle ɗi mi tawa ha darna hara yontuma mi tawa jombere nene mum hara en mbuuɗi ɗi heɓoyɗa yimɓe bisawo kaju o ɗin ɗo darɗe hee allahu akbar moodi a yahay rondo kaju bisawo han ene on gayani tanti a innan tan min mi sikku noon ala accès haalugo ndar puisque onon kon bakaɓe nder ɗo on baka ɗo si goɗɗo noon supportama mo dowa wonde place supportade on ala doginde de on supporta ɓaawo min noon onon ɗoɗi ɗon mi felatama ande kon waɗi ɗum ɗo fof ko nena waɗi ɗum omilla ande memu ya allahu akbar est ce que ko juutal yeytagol moodi a rondota ko kaju o ara inna ɗo galle ɗe o bamfondat si nene ma yeetakima ɗo o woni fi amen jattere muso heɓi ne aali waɗa to andude muso heɓi ne ayi ɗo andi ko on ɗo mi ari ɗo mi ɓokki ɓe ɓoyi picci ko mi yanda ko ɗum waɗa kadi ɓe ɓoyno ɓe koɗa hoore non ko gonjon daare sa waɗa andi si a fattana do hakkille maɗa mbiɗa andi o tigol yalanamaɗa day intérêt hankille addana mbuɗɗi haaɗi hewta jonnala je préfère comme ça mi yiɗa fes ɗum ɗon par ce que hay kadi ko ɓe freytte nder to ko ɗon non woni waala naakila addu mbuɗɗi hande hewta jonnala kiikiɗe hara e langa a tawa e langa kiikiɗe ouais merci beaucoup joni e wiɗo en kiikiɗe on jarama de nala tan woni ka jooɗi na jooɗagol meeɗe mi yaru haalal ngol ma iltimatum an mi aru haalal ngol ma iltimatum an waɗa jinna rondo mi andine kadi mi feeta mi yangaka ko feeti hane ko on feeti min mi feeta mi yangaka simi ari ɗo mi haalani jajama min mi simi ari ɗo moƴƴata
s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Ansite kukuto mako mai kong ang hajuma halai. Furi makong hajuma halai. Halai ko hajada ko jawle mako de. Moi je m'en fous de ça. Ko no mi halante. Minyanga umbuso. Umuso. Minyanga. On do woni mi fala ya selmo tout à fait tranquille. A jampi como ko jam fotal. Amolo wala ni ke ha o hidima o feji fima ba ona na ba ona ki ko naki. Ami do halande. Bengu mana fala mo Saudi yaka awa ko dum mi hari hala ngol. Si bengu ma sedali minyanga. Info do engota la har de seppude en sorreta ke en seppay hal ko dum yaade hal ngol andi atake nyama nando to pingo ko muso wondo ngade fimu taw ka ko bingwan hajja parce ko hajja taw woni bingwan tigi ko mboy mabbe taw wondo ngade fimu don hala taw fure ko to mamani en Misikeno stawi no mari tuwa ma no tuwa halde fidum sikeno ko famiya ana won do kanyasi ate haketo on jompa je m'en fous de ça d'ailleurs parce que on a de comme c'est irresponsable les faut ko tono nyo est-ce que ha hande on notira on landi kala on na wadde gole umuso on ngada donc ko bay tum haray muso ko mi am soit disant comme ça quand on a de dépenses quand on fait nos familles en mongon maintenant tout ça est bloqué pour nous sous-nous algo tout impose à loi ça marche pas avec moi madame s'il vous plaît donc ma taille horaire OK donc ande ko kota wa don junu wi quoi ko kota wa don junu wi ko hedi wo hadaka ya men nene goto makko o hadaka jaade makko finance hadu no famille muso sai do bunga kokota mi andina upingoto so kama sabi ngai kama ndam puttu ndam hollani umso ko no do men stawi no wala ni ngo wona la basa laika sa wala naki o la porte est grandement ouverte ko kanko dum warno do arda jawdi o arda dalanda dum to kame mo yedi yanda so mi tiki dum to si wacci don ko la ngam yanda so mi tiki dum ko wow. Aku ni halal saya. Donc ça veut dire je ne suis pas responsable. Ça veut dire ça. Dalanda omo la hante fimo. Kalle ba makoni kana kalle ba makoni. Kalle ba. Ko fiyo no akisa podi hajumon alai dalanda hajumon alai e minyanga hajumon bo ko si ange benguma ba don woni hebitori andis hebitori mardo ala problem mardo ala problem fiu no nabi tawo ko no na besta ono hebitori hara ala jawdi hara tampino sonjike waliki immike hara e butu woy ma e leydi kanyum bengum si woniri no ha oti hebi fere batum pureum walika ka gabon aro non hebitorion immo inani kambe si tawi si be hebali ko ngara ko problem mi halane les 52 minutes. Je te parle, toi. Min c'est la femme. Si hali fi kolanga, je m'en fous. Comme andi tout. Ça achali. Ça achali c'est la mignanga. Obida wallahi ta'ala. Sinon c'est pas hala comme il faut. Un point, c'est tout. C'était juste ça. Merci beaucoup. Vous voyez, non mais tu vois le musonamo. Dalanda na partout. Dalanda na partout. Je peux mener au libérer ma peau. N'importe quoi. Mais
o debbo osi o debbo so siriyde mais na kam o muso sikki mi fawta fay makko o sikki fenande ta nungo kota nagge ngemi waɗayno ɗum batti o maayi sa fajja an ko ɗum waddilan ɗo ko fi hakkude ma e muso ene hajji a wawata selde muso a wawata selde muso heɓa ko wona kono jokkirɗa muso a wawata selde o hajja mi daari mi tawi a hulata hersata sumata leɗɗotako a wawata selde muso ko honɗum muso woni waɗananima an hajja hay conti ɗi ɓornotoɗa ɗi hay ko ñamata kon kono woni muso waɗananima a selay muso ka selaymo ko honɗo mi watta ha sela muso ɓay be selama acce hakke jam kadi gerte ko muso yeeti on miɗo jokkimo kako kanko jokkila ko honɗo ƴetti on to addeno ko yennugol am fallo awa jan kadi gerte mi accani o mi ronki mais son accali jan kadi gerte hakkude nge Allah accay natugol onon ko wonɗo no emi sofintinaka e muso o ñamata noon moodi makko o darano moodi am min ko min tawa cikka ko min wulli naati nder on faami namere hay daranda on ƴetti mon sokkimo ka hoore am ɗo kono jan kadi gerte on inni o wowlata gonga on inni si fenade puuci on fiɓanayde on inni kala gonga si takkama mana o rondoto on son accali haram accali jan kadi gerte hakkude ni Allah onon ba musoba dalanda o yalta e nder ko hande hewti waɗi siɗa woora ɗum nda ɗoɗa tumbi e nder jullere aynara ɗe galle ko an jeeyi kono muso waɗanila ko moodi a waɗana Allah kono ngo waɗanila kono muso waɗanma hari sa ɓornotona muso hay sa ñama herna muso o gorko mo hande mo mantorta wiya ko moodi an hiɗa andi ko gerayɗo ɗon ɗo kon ka ha jumoni ɗum hay min waɗi ndi hiɗa andi ko gerayɗo ɗo kon ka kanko tigi mo hande alanamo sens o wondutunge ma kono o yiitay mooɓe ñande kala mi hiiti on ɗo nden ñande mi heela ngala mi worguita ngal muso ko mi waɗanila awa hande no mbawi ƴewni muso yan o tawa e lan ɗo hande o yaltay ɗo ñaf hande ala wawɗo inde muso jarandaɓe wara e nder ɗo jankata gerto sabu ma an tu hande ɓe wonata nder si ɗum turti hande